ɓe ñamani jaani wonɗo fulɓe kaɗa hoorde wonɗo puɗɗi jokkitani e nder Afrique banggue hirnangue andu sa andi andi ɓami lana ndi o won hen ko lana jordi won hen ko lana befa won hen kadi ko daba waɗɗa gam yettade ɓeɗo yimɓe e joni joni o mboɗo andi ɓoyata omo ganduɗa ko mbimen sed men Ousmane Ba mawo yetto gam ha joni adandi en gaaci yafnade bandiraɓe gaaci gownoɗon ndi ɗo waylo waylo waɗi heewi ha ko ɗum saabi ko fonnoɗen tawde ɗo kala to banggue gaaci en tawani kono hatta en gollade sallah lamɗo jaaɓi so gaaci ngoodi addi en ko haala ma en kaal so weeli metti so tawi gaaci godani ma en kaal so weeli metti nde wonno ko ɗum noon addi en jamma hannde o en mbawa joɗade en mbaɗani ko addi hen ko en tinani o wonde ordinateur koko boni kono hen ko kala nawama ha laaɓi yeehi hay hunde heddaki hettiyankoɓe tedduɓe e rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe mo kala e mon ɗo woni no woniri yo jaam kiisi Allah goni muɗum noon mbiɗen ni jamma hannde en gabboto ɓiɓe fulɓe ɓe ganduɗa ko ɓiɓe fulɓe haneɓe wonduɓe e caɗele ɓe jaɓani ha joni jaɓirde saabi Allah tan kelle hakkillaji ina nalte ƴeewen gabbuɗen beele ma en ji no bandiraɓe men ɓe kewi wiide ni bojji ɗi gasata ko saabi leñol men seyata e bojji bandiraɓe mbeɗa koko foɗa e meɗen so sagata darima woyi holno banum debbo waɗata hande e nder Afrique ɗo jiiɗa kala fulɓe no darina goya ken fiyaɓe ken haɓaɓe ken seyandaɓe ken jingaɓe bandiraɓe leñol wuurata tan yowitade e wondu leñol wuurdata yowitade ha joni komin daɗaɓe leñol wuurdata e moolade hello e hakkille laabi tati itta yawa e ɓeydal mboɗo mooli Allah laabi tati itta yawa e ɓeydal so tawi sagata goo ko cembi sembilo jakanoɗo leñol e galle darima woyi wi fiyama holno banum debbo jogoye wadde kono bandiraɓe paamen hannde o caɗele goɗɗe tan nde ɗo windere woƴen ko fulɓe ko ɗum woni ko goyantanɓe jamma ñalawma subaka e kikiɗe ma en tawmo yen toon to leydi mbiyetendi Tchad diwan hewngo keerol hakkude mabɓe e ñaala toon to leydi Soudan ɗo fulɓe région ngaji ɗiɗi kala gonɗo e Tchad o ko fulɓe gonɗo e Soudan o ko fulɓe ɓe piyen to kadi jaaha moolo e ɓe piyen ga moolo e ɓe ga leyɗele ɗe beldani mawɓe leyɗele ɓe kaldatan kala musiba garɗo e Tchad ummoy ko leydi Soudan kala caɗele garɗe Soudan ummoy ko leydi Tchad fulɓe keede musiba banggue hewngo ɗo keerol ngol woni ɗo ko ɗum saabino goko biyeteɗo Baba Ladde ɗum saabino goko biyeteɗo Baba Ladde dari dande tinde gam ha joni haɓade a bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ma en garta toon to centre Afrique to ganduɗa diwanuji jeegom ɗi ganduɗa ko diwanuji gaynaka toon fulɓe keedi hol caɗele fulɓe jogui toon e oɗo banggue centre Afrique garten to Burkina Faso garten to leydi Mali ɗi ganduɗa kañum woni guinol golle jayndiyankoɓe ɗo ganduɗa hande toon to leydi Niger keewol mabɓe e leydi mbiyetendi leydi Nigéria ɗo fulɓe dari mbaɗi goomuji mbi hanganti mataw hello e hakkille ko neɗɗo ittande hoore mum beele ɗum ina sarta ñawande walla ala wonɗo fulɓe dari goyi mbi wadɓe ɗiɗo goomuji ɓe lepti min ɓe mbawa hebde koɓe jiiɗi ko ɗo pullo yiya kala nana lepte wawi garten sallah lamɗo jaaɓi e joni joni o holto paaɗen gabboɗen Alaji Mamadou Soma Dia o hokka en gaaci o duusa en haade men nadde e andu sandi andin no muɗum kala ɗunoɗi hanki e sahaji nde roggoji nguudi ɓuri musde e hamnade holno leƴƴi guurduno e ɗin sahaji kono bandiraɓe mbiyen en tumni bakkat ɓe ganduɗa ko sagataɓe doyiɓe ina goya no paye juuɗe koye so sagataɓe goyi nayeɓe payet rewɓe cunoɗo so sagataɓe goyi sukaɓe bewlat so sagataɓe goyi leñol wasat jusqu'à nasat wonko leñol foti ha joni gollorade ko wona sagataɓe darade ne ino sagata fawde junggo e hoorano woya ene wiye min piyama min daɗama min jaɓɓama min jeeɓama garten bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e wiide julmo wuuri ɓiɓɓe yummiraɓe men fulɓe wonɓe e windere nde wonɓe e caɗele wonɓe ha joni e basal kono bandiraɓe wona hay batte leydi fof ne jiiɗani dari e windere nde dari koye ƴiƴam sagataɓe muɗum no pamir toon kala galle mo garɗa tawɗa no maaha natɗa jooɗiɗa pofɗa hendu ɓuum risma ko gorko da en nangue ɓirte wawi ñande kañum andi no dañiri koye wawi ñande ummi nde ɓuuɓe wawi ha joni dañede suudu hay soko tuuto tawɗa e ladde natɗa jooɗiɗa pofɗa leeliɗa andu ko neɗɗo dara e nangue addi baaji waɗi macce addi cawe calɗi e paale fewni ha mbawɗa dañde ɗo gonɗa leydi fof ne jiiɗano dari hannde dari ko ƴiyam sagataɓe muɗum
to leydi Tchad kewal maɓɓe e leydi mbiyetedi ndi leydi Nigéria ha to Cameroun to kewal maɓɓe centre Afrique saabinoma no mbiɗen naane ha goto biyeteɗo Baba Ladde yalti bara jagal wiwanede ko laamu fulɓe maayo welgo ha maayo hango mo kala yiito hoore mum wona tan leydi Tchad jogui caɗele wona tan leydi mbiyetedi Soudan wona diwan ñaalo o tan takkade ABC fayi less ala wona ɗon tan o wi ko kala kala o ndenden o dañi kono wona ujunnaji ɗiɗi gorako o naate ladde nde ganduɗa ko ladde Tchad o yalti kewol o tacci banggue hew o fayi ladde wiyetende ladde Centrafrique mayga Centrafrique o woni toon ɓe ƴeewi ƴewtiniɓe tawi jobade wawana hulɓe nde wawana alay saago haalde koko wiyete ko beele heeɓe wona ko beele heeɓe gagne ha joni wase haala makko haalama e fedde gotago windande haala makko haalama e kawtal leyɗele Europe haala makko haalama e tuma nde ganduɗa Afrique CEDEAO lanat e limoa kamɓe kala ɓe ndendi fedde beeli mawɗi ɓe mbi oɗo gokaji o haalde so tawi o haalda ko famodira caɗele mbawa garde hakkude leydi Tchad e leydi mbiyetendi ndi Centrafrique ko nden woodi nulaɓe ummi jeeyi tawi ha joni jaam yamɓe joɗaniɓe fedde gotago windande e fedde e leyɗele mawɗe e beeli mawɗi ɓe kalde makko ɓe pamude makko ɓe mbimo accu ha joni ko wate ko rébellion garta paata leydi ma Tchad sa ettima dokkeɗa ha joni gueɗal leñol ma kala teske o wimi jaaɓi e dow sarɗi kono balle kam bandiraɓam ɓiɓɓe yummiraɓam aynaɓe duwoɓe ɓe ganduɗa gona tooñoɓe e sa kala jaggueteɓe ɓe ganduɗa ko femboɓe leydi jaggata ina lefta ina jaadi e koninkoɓe laamu ɓe dokke gueɗal so ɗum ala mi wawa lelade mi ɗano ɓen mbi eyi mamin mbat beele eyi o gasi walla ala so tawi ɗum ko namnal heɗiyankoɓe ko ɗon jogui Baba Ladde haaldama ummima e nder leydi ha joni banggue o ngo arti toon to centre Afrique nawamude PK 4 PK 5 et 6 julɓe goni fulɓe nan ɗon ko ɗon jeeya gaga fulɓe ɗanniyankoɓe foftima ha gayni tumbama e lana ndi o waddama e omo ganduɗa ko tagal fedde gotago winde e jagorɗo leydi centre Afrique o nawtama toon to leydi Tchad yettade mum o waɗa cukko gardiɗo jagorɓe leydi ndi kono noon wattinani eɗen gandi koyawno hen ko holno wayi wadde so tawi ko yoltano hujjaji fulɓe ɓeɗo juulani julde moƴƴere juulani julde welde no feewi ko ɗum saabi toon to leydi Tchad hikka waɗi caɗele no feewi ha tengte banggue Soudan o Soudan ɗo ganduɗa eɗen gandi banggue mo ganduɗa kewel mabɓe Tchad ko fulɓe meɗe goni toon nde jiiɗi dobde ha joni donkiɗo naati ɓe ga no gone caɗele ɓe no gone caɗele wonɓe cuuɗi turi ɗi ganduɗa ndungu ina itta e kala saaha nannaɗe e basuji fedde mooliɓe fedde gotago windande ɓeydonta ñamde yaade tawa mbawa ha joni yonede ko ɗum saabi mbiɗen sen juuli e jaam e dental ne hay so tawi leyɗele ɗe juuldi wonde fulɓe juulani walla juuldi kono fewani andu sande andin reɓe woɓe sukaɓe mawɓe mo kala e moon salminama jowama yettama en puɗɗoyima galle Cherif Alassane Haydara mo Thilogne gonɗuɗo e Joppol 4 e yesso teddugal cuddiɗo makko o gorgol men gogo Suwadou Sall mo gellojo birom Demba Do tedduɓe reɓe woɓe sukaɓe mawɓe mo kala e moon salminama jowama yettama en ɓami lana ndi wowo en paari toon to centre Afrique so centre Afrique rewoto ɓuuri hulɓinade e nder nde ɗo julde nde kalɗen joni wonde sagataɓe fulɓe juulani e diwanuji jeegom biyeteɗi diwanuji gaynaka les 6 régions élevage gonɗi e centre Afrique
ɗo fulɓe koninkoɓe ngoni ɗo ngannduɗaa jannguji ne mbaɗa rewɓe laaɓe tajoɓe boli yanoɓe yimɓe haa ko ɗum saabi joginooɗo koninkoɓe ɗiɗo dewluji baŋnge o ayino e yeeso jaagoɗo kaltinoɗo ko fate kisal santa sig e temps François Bozizé o wi ɗum mi natti wawde difaade oɗo diwan jannguji keewi balboniyankoɓe ɓuymi jogaade kaɓirɗe ɓe gondumi ɓe no cuusi kono minen koninkoɓe men poolama en daɓɓa nafowa koninkoɓe jalti oɗo diwan ha laaɓi so arme dogui yalti heddiɓe gani tagataɓe fulɓe mbaɗi bato jooɗi mbi hello hakkille ko neɗɗo yettanto ɗum joomum holmo goytantoɗen holto goytoytoɗen sen dogui en jaltiyoɗo paaɗen gonten hoɓɓe leyɗele janane leyɗele men kette diwan gaynaka belɗo moƴƴo ɗo mawɗo fedde aynaɓe jeeya jaggaɗo cokaɗo caggal nde omo ganduɗa ko misal joto dia ari wi oɗo pullo ko ballitiɗo François Bozizé mo wondani e fulɓe centre afrique a dañata ko welma to banggue ha joni faggudu ko ɗum saabi mawɓe fulɓe wonɓe toon ɓe mbi coden kaɓirɗe mbaɗen gande men sagataɓe mbi imine jeese moon kala ko pewjuɗon amin hen ɓe mbaɗi goomuji e goomuji no hulɓini no hawni ɗo ɓiɓe fulɓe sukaɓe tokosɓe dayi yahoɓe e ladde dawtoɓe bolli wiyeteɓe ha bat boniyankoɓe nana ga ina kabbiri ina juula tawa tawita julde mumen ko conde e koye laaña hanki jarnaɗe towake no wano hanki nde fulɓe goni egga hoɗiyankoɓe yahannoɓe ko ɗum attende centre afrique ɗo yiyam fofata e kala saaha yimɓe jaggete ina tegnie kono sagataɓe no teska e jamma sukaɓeɓe fulɓe mbaali yimɓe no gaskina jaa jomumen hello haqqille ko nodɗi tanta hoore mum leñol wurdata tan bojji sagataɓe darade pawa juuɗe koye so sagata fawi junggo e hoore holno ceemeɗo debbo jogoye wadde holno balum debbo jogoye wadde holno joom suɗumo mi yim jogoye wadde usten bojji en piyama en kaɓama en piyama en kaɓama holmo fi en hello haqqille ko nodɗi yettantoɗum hoore muɗum taw Niger andu sa andi andini toon to keewol hakkude maɓɓe leydi Nigéria on keɗima jannguji ɗi boppu wawa wonno ñanden yani koye nokkuji fulɓe awoɓe wuuɓe e ndiyam sahaji beeli koyete ko cukkitte nde maayo gangel wano hanki nde gouverneur Ndar walla PCA no waɗa discours ha gayna yimɓe jolaga balɗe sappo e joyyi ko noon way toon to leydi Niger goomuji dayi ɗi gam habtade saliɓe woppude nokkuji mumen ngalaɗo payi mo kala ina dawi donde tinde gam etade addude ballal mum wawa diñade jooɗo e ɓesgu muɗum salo dogde yalta jaata fata e nokkuji goɗɗi bandiraɓe ɓeɗo fulɓe ne so tawi juulama e dental leyɗele ne ɓeɗo kam julde ko banggue nde tawno ko conde koye sagataɓe dayi kono ndena mawɓe ne goni e nder cuuɗi ɓe taƴa ha gayna jalta gona e rende woɓɓe ɓe jamma ɓe mballata ko darade ɓe mballata ko jooɗade fulɓe gartina gurduno hanki e afrique banggue hirnangue e tenkoɓe andu so andi andin en ɓami laana nde wawa en gayi ɗon ɗo diwan biyeteɗo Arlit en jeeyi diwan biyeteɗo Agadez ko tawɗen ɓe ɓe ganduɗa ko weteɓe ha joni a tuwagen koddigal mabɓe jiiɓangal ngal balbuniyankoɓe jiiɓi hakkude mabɓe fulɓe addani saa e saa kala sagata pullo tawa e tawa ina tonga ina wedda e ladde yolo mbe watte wiyema taw ko ɗanniyankoɓe yahannoɓe ummotoɓe leydi mbiyetendi ñaame e Niger ɗon ɗo ñaame e laamogo ɗo gam tinade leydi Algérie yiɗɓe jolde laaɗe ɓete tawa wona ɗum ko fulɓe jeggaɓe tongaɓe wawnaɓe ittaɓe sagoji pittali guitta mbaɗa e diwan mbiyeteɗo Arlit bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ɗon sagataɓe e won sagataɓe dawiɓe mbi yonti ha gandi beele alay saago haaɓe nde wawa jamma wawa dañede walla ala ko hentede jaam wawa dañede seettani e kala saaha sukaɓe kurkali aynaɓe joɗotoɓe joomen ñawdoɓe fellitɓe e kala saaha gam mumtude gonɗi kono bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe jamma hande o ko jamma e jammaji mataw goto tan yaade ko toon to leydi mbiyetende leydi Burkina Faso dokku mbiyeteɗo ha joni nokku doori e Burkina Faso saa e saa kala on keɗima hakkude aynaɓe e remoɓe ko caɗele kewɗe guurade ɗo laamu waɗi ha joni jewte e nder kalirɗe dowoyi gam ustude ɗi fitnaji ɗo yimɓe mbaɗa ha joni pelle maslahayankoje beele caɗele gusto e ɗiɗo diwanuji on diwan mo ganduɗa ha kewɗe mabɓe leydi Mali tan ƴeewi toon to Tengerla to wiyete ha joni Tengerla tan ƴeewi ngol ɗon kewol wonɓe ganduɗa juulani no ponno juldude ni caɗele goodaɗe jalguje kulhuli ɗi ganduɗa nani ɗiɗo dewnuji bandiraɓe mbiyen so tawi en taƴi e jaam en gooɓi bila nana en ñalli ñamde tew en mbaɗi guertoɗe ɓalli men en jeeyi ndiyam ɓuɓɗam en piji en jaali wonde ɓiɓɓe fulɓe goni e nder aduna o e nder windande tawi ñamani jahani walla ñaami ko seeɗa walla puɗɗinoma jokkitani koak hen gone caɗele ɓe ñamani jahani wonɗo fulɓe kaɗa hoorde wonɗo puɗɗi jokkitani
nder Afrique bangi hirnange andu sa andi andi ɓami lana ndi o won hen ko lana jordi won hen ko lana befa won hen kadi ko daba waɗɗa gam yettade ɓeɗo yimɓe e joni joni o mboɗo andi ɓoyata omo ganduɗa ko mbimen sel men Ousmane Ba joni to ko wuro mo ganduɗa sa ƴeewi ma en taw ko weteɓe Samba Go en garnoɗo fulɓe mo ganduɗa wiyeteɗo ha joni lamdo elle ɓe ñamani jayani wonɗo fulɓe kaɗa hoorde wonɗo puɗɗi jokkitani e nder Afrique bangi hirnange andu sa andi andi ɓami lana ndi o won hen ko lana jordi won hen ko lana befa won hen kadi ko daba waɗɗa gam yettade ɓeɗo yimɓe e joni joni o mboɗo andi ɓoyata omo ganduɗa ko mbimen sel men Ousmane Ba mawo yetto gam ha joni adandi en gaaci yafnade bandiraɓe gaaci gownoɗon ndi ɗo waylo waylo waɗi heewi ha ko ɗum saabi ko fonnoɗen tawde ɗo kala to banggue gaaci en tawani kono hatta en gollade sallah lamɗo jaaɓi so gaaci ngoodi addi en ko haala ma en kaal so weeli metti so tawi gaaci godani ma en kaal so weeli metti nde wonno ko ɗum noon addi en jamma hannde o en mbawa joɗade en mbaɗani ko addi hen ko en tinani o wonde ordinateur koko boni kono hen ko kala nawama ha laaɓi yeehi hay hunde heddaki hettiyankoɓe tedduɓe e rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe mo kala e mon ɗo woni no woniri yo jaam kiisi Allah goni muɗum noon mbiɗen ni jamma hannde en gabboto ɓiɓe fulɓe ɓe ganduɗa ko ɓiɓe fulɓe haneɓe wonduɓe e caɗele ɓe jaɓani ha joni jaɓirde saabi Allah tan kelle hakkillaji ina nalte ƴeewen gabboɗen beele ma en jii no bandiraɓe men ɓe kewi wiide ni bojji ɗi gasata ko saabi leñol men seeta e bojji bandiraɓe mbeɗa koko foda e meɗen so sagata darima woyi holno banum debbo waɗata hande e nder Afrique ɗo jiiɗa kala fulɓe no darina goya ken fiyaɓe ken haɓaɓe ken seyandaɓe ken jingaɓe bandiraɓe leñol wuurata tan yowitade e wondu leñol wuurdata yowitade ha joni komin daɗaɓe leñol wuurdata e moolade hello e hakkille laabi tati itta yawa e ɓeydal mboɗo mooli Allah laabi tati itta yawa e ɓeydal so tawi sagata goo ko cembi sembilo jakanoɗo leñol e galle darima woyi wi fiyama holno banum debbo jogoye wadde kono bandiraɓe paamen hannde o caɗele goɗɗe tan nde ɗo windere woƴen ko fulɓe ko ɗum woni ko goyantanɓe jamma ñalawma subaka e kikiɗe ma en tawmo jen toon to leydi mbiyetendi Tchad diwan hewngo keerol hakkude mabɓe e ñaala toon to leydi Soudan ɗo fulɓe région ngaji ɗiɗi kala gonɗo e Tchad o ko fulɓe gonɗo e Soudan o ko fulɓe ɓe piyen to kadi jaaha moolo e ɓe piyen ga moolo e ɓe ga leyɗele ɗe beldani mawɓe leyɗele ɓe kaldatano kala musiba garɗo e Tchad ummoy ko leydi Soudan kala caɗele garɗe e Soudan ummoy ko leydi Tchad fulɓe keede musiba banggue hewngo ɗo keerol ngol woni ɗo ko ɗum saabino goko biyeteɗo Baba Ladde ɗum saabino goko biyeteɗo Baba Ladde dari dande tinde gam ha joni haɓade a bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ma en garta toon to centre Afrique to ganduɗa diwanuji jeegom ɗi ganduɗa ko diwanuji gaynaka toon fulɓe keedi hol caɗele fulɓe jogui toon e oɗo banggue centre Afrique garten to Burkina Faso garten to leydi Mali ɗi ganduɗa kañum woni guinol golle jayndiyankoɓe ɗo ganduɗa hande toon to leydi Niger keewol mabɓe e leydi mbiyetendi leydi Nigéria ɗo fulɓe dari mbaɗi goomuji mbi hanganti mataw hello e hakkille ko neɗɗo ittande hoore mum beele ɗum ina sarta ñawande walla ala wonɗo fulɓe dari goyi mbi wadɓe ɗiɗo goomuji ɓe lepti min ɓe mbawa hebde koɓe jiiɗi ko ɗo pullo yiya kala nana lepte wawi garten sallah lamɗo jaaɓi e joni joni o holto paaɗen gabboɗen Alaji Mamadou Soma Dia o hokka en gaaci o duusa en haade men nadde e andu sandi andin no muɗum kala ɗunoɗi hanki e sahaji nde roggoji nguudi ɓuri musde e hamnade holno leƴƴi guurduno e ɗin sahaji kono bandiraɓe mbiyen en tumni bakkat ɓe ganduɗa ko sagataɓe doyiɓe ina goya no paye juuɗe koye so sagataɓe goyi nayeɓe payet rewɓe cunoɗo so sagataɓe goyi sukaɓe bewlat so sagataɓe goyi leñol wasat jusqu'à nasat wonko leñol foti ha joni gollorade ko wona sagataɓe darade ne ino sagata fawde junggo e hoorano woya ene wiye min piyama min daɗama min jaɓɓama min jeeɓama garten bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e wiide julmo wuuri ɓiɓɓe yummiraɓe men fulɓe wonɓe e windere nde wonɓe e caɗele wonɓe ha joni e basal kono bandiraɓe wona hay batte leydi fof ne jiiɗani dari e windere nde dari koye ƴiƴam sagataɓe muɗum no pamir toon
kala galle mo garɗa tawɗa maha natɗa jooɗiɗa pofɗa hendu ɓumdu risma ko gorko do en nangi ɓirte wawi ñande kañum andino dañiri koye wawi ñande ummi nde ɓuuɓe wawi ha joni dañede suudu hay soko turɗo tawɗa e ladde natɗa jooɗiɗa pofɗa leɗiɗa andu ko neɗɗo daña e nangi addi baaji waɗi macce addi cawe calɗi e paale fewni ha mbawɗa dañde ɗo gonɗa leydi fof ne jiiɗana dari hannde dari ko jiyam sagataɓe muɗum to leydi Tchad kewal mabɓe e leydi mbiyetedi ndi leydi Nigéria ha to Cameroun to kewal mabɓe Centre Afrique saabinoma no mbiɗen nane ha gorko biyeteɗo Baba Ladde yalti ba jagal wiwanede ko laamu fulɓe maayo welgo ha maayo hango mo kala yiito hoore mum wona tan leydi Tchad jogui caɗele wona tan leydi mbiyetedi Soudan wona diwan ñaalo o tan takkade ABC fayi less ala wona ɗon tan o wi ko kala kala o ndenden o dañi kono wona ujunnaji ɗiɗi gorako o naate ladde nde ganduɗa ko ladde Tchad o yalti kewol o tacci banggue hew o fayi ladde wiyetende ladde Centre Afrique mayga Centre Afrique o woni toon ɓe ƴeewi ƴewtiniɓe tawi gurbade wawana hulɓe nde wawana alay sago haalde koko wiyete ko beele heeɓe wona ko beele heeɓe gagne ha joni wase haala makko haalama e fedde gotago windande haala makko haalama e kawtal leyɗele Europe haala makko haalama e tuma nde ganduɗa Afrique CEDEAO lanat e limoa kamɓe kala ɓe ndendi fedde beeli mawɗi ɓe mbi oɗo gorkaji o haalde so tawi o haalda ko famodira caɗele mbawa garde hakkude leydi Tchad e leydi mbiyetendi ndi Centre Afrique ko nden woodi nulaɓe ummi jeeyi tawi ha joni jaam yamɓe joɗaniɓe fedde gotago windande e fedde e leyɗele mawɗe e beeli mawɗi ɓe kalde makko ɓe pamude makko ɓe mbimo accu ha joni ko wate ko rébellion garta paata leydi ma Tchad sa ettima dokkeɗa ha joni gueɗal leñol ma kala teske o wimi jaaɓi e dow sarɗi kono balle kam bandiraɓam ɓiɓɓe yummiraɓam aynaɓe duroɓe ɓe ganduɗa gona toñoɓe e sa kala jaggueteɓe ɓe ganduɗa ko femboɓe leydi jaggata ina lefta ina jaadi e koninkoɓe laamu ɓe dokke gueɗal so ɗum ala mi wawa lelade mi ɗano ɓen mbi eyyi mamin mbat beele eyyi o gasi walla ala so tawi ɗum ko namnal hiɗenkoɓe ko ɗon jogui Baba Ladde haaldama ummima e nder leydi ha joni banggue o ngo arti toon to Centre Afrique nawamude PK 4 PK 5 et 6 julɓe goni fulɓe nan ɗon ko ɗon jeeya gaga fulɓe ɗanniyankoɓe foftima ha gayni tumbama e lanandi o waddama e omo ganduɗa ko tagal fedde gotago winde e jagorɗo leydi Centre Afrique o nawtama toon to leydi Tchad yettade mum o waɗa cukko gardiɗo jagorɓe leydi ndi kono noon wattinani eɗen gandi koyawno hen ko holno wayi wadde so tawi ko yoltano hujjaji fulɓe ɓeɗo juulani julde moƴƴere juulani julde welde no feewi ko ɗum saabi toon to leydi Tchad hikka waɗi caɗele no feewi ha tengte banggue Soudan o Soudan ɗo ganduɗa eɗen gandi banggue mo ganduɗa kewel mabɓe Tchad ko fulɓe men ɓe goni toon nde jiiɗi dobde ha joni donkiɗo naati ɓe ga no gone caɗele ɓe no gone caɗele wonɓe cuuɗi turi ɗi ganduɗa ndungu ina itta e kala saaha nannaɗe e basuji fedde mooliɓe fedde gotago windande en ɓeydonta ñamde yaade tawa mbawa ha joni yonede ko ɗum saabi mbiɗen sen juuli e jaam e dental ni hay so tawi leyɗele ɗe juuldi wonde fulɓe juulani walla juuldi kono fewani andu sande andin rewɓe woɓe sukaɓe mawɓe mo kala e moon salminama jowama yettama en puɗɗoyima galle Cherif Alassane Haydara mo Thilogne gonɗuɗo e Joppol 4 e yesso teddugal cuddiɗo makko o gorgol men gogo Souadou Sall mo gellojo birom Demba Do tedduɓe rewɓe woɓe sukaɓe mawɓe mo kala e moon salminama jowama yettama
en ɓamilano nde wowo en paari toon to centre Afrique so centre Afrique rewto ɓuuri hulɓinade e nder nde ɗo julde nde kalɗen joni wonde sagataɓe fulɓe juulani e diwanuji jeegom biyeteɗi diwanuji gaynaka les 6 régions élevage gonɗi e centre Afrique ɗo fulɓe konenkoɓe goni ɗo ganduɗa jannguji ne mbaɗa rewɓe laaɓe tajoɓe booli yanoɓe yimɓe ha ko ɗum saabi joguinoɗo konenkoɓe ɗiɗo diwanuji banggue o ayino e yeeso jaagoɗo kaltinoɗo ko fate kissal centre Afrique e temps François Bozizé o wi ɗum mi natti wawde difade oɗo diwan jannguji keewi badboni en koɓe ɓuymi jogade kaɓirɗe ɓe gondumi ɓe no cuusi kono minen konenkoɓe men poolama en daɓɓa nafowa konenkoɓe jalti oɗo diwan ha laaɓi so arme dogui yalti heddiɓe gani sagataɓe fulɓe mbaɗi bato jooɗi mbi hello hakkille ko neɗɗo yettanto ɗum joomum holmo goytantoɗen holto goytoytoɗen sen dogui en jaltiyoɗo paaɗen gonten hoɓɓe leyɗele janane leyɗele men kette diwan gaynaka belɗo moƴƴo ɗo mawɗo fedde aynaɓe jeeya jaggaɗo cokaɗo caggal nde omo ganduɗa ko misal joto dia ari wi oɗo pullo ko ballitiɗo François Bozizé mo wondani e fulɓe centre Afrique a dañata ko welma to banggue ha joni faggudu ko ɗum saabi mawɓe fulɓe wonɓe toon ɓe mbi coden kaɓirɗe mbaɗen gande men sagataɓe mbi imine jeese moon kala ko pewjuɗon amin hen ɓe mbaɗi goomuji e goomuji no hulɓini no hawni ɗo ɓiɓe fulɓe sukaɓe tokos ɓe dawi yahoɓe e ladde dawtoɓe bolli wiyeteɓe ha bat boni en koɓe nana ga ina kabbiri ina juula tawa tawita julde mumen ko conde e koye laaña hanki jarnaɗe towake no wano hanki nde fulɓe goni egga hoɗiyankoɓe yahannoɓe ko ɗum attende centre Afrique ɗo jiyam fufata e kala saaha yimɓe jaggete ina tegñe kono sagataɓe no teska e jamma sukaɓeɓe fulɓe mbaali yimɓe no gaskina jaa jomumen hello haqqille ko nodɗi tande hoore mum leñol wuurdata tan bojji sagataɓe darade pawa juuɗe koye so sagata fawi junggo e hoore holno ceemeɗo debbo jogoye wadde holno bandum debbo jogoye wadde holno joom suɗumo mi yim jogoye wadde usten bojji en piyama en kaɓama en piyama en kaɓama holmo fi en hello haqqille ko nodɗi yettanto ɗum hoore muɗum taw Niger andu sa andi andini toon to keewol hakkude mabɓe leydi Nigéria on keɗima jannguji ɗi boppuwa wonno ñanden yani koye nokkuji fulɓe awoɓe wuuɓe e ndiyam sahaji beeli koyete ko cukkitte nde maayo gangel wano hanki nde gouverneur Ndar walla PCA no waɗa discours ha gayna yimɓe jolaga balɗe sappo e joyyi ko noon way toon to leydi Niger goomuji dawi ɗi gam habtade saliɓe woppude nokkuji mumen ngalaɗo payi mo kala ina dawi donde tinde gam etade addude ballal mum wawa diñade jooɗo e ɓesgu muɗum salo dogde yalta jaata fata e nokkuji gonɗi bandiraɓe ɓeɗo fulɓe ne so tawi juulama e dental leyɗele ne ɓeɗo kam julde ko banggue nde tawno ko conde koye sagataɓe dawi kono ndena mawɓe ne goni e nder cuuɗi ɓe taƴa ha gayna jalta gona e rende woɓɓe ɓe jamma ɓe mballata ko darade ɓe mballata ko jooɗade fulɓe gartina gurduno hanki e Afrique banggue hirnangue e tenkoɓe andu so andi andin en ɓami lana nde wawa en gayi ɗon ɗo diwan biyeteɗo Arlit en jeeyi diwan biyeteɗo Agadez ko tawɗen ɓe ɓe ganduɗa ko weteɓe ha joni a tuwagen koddigal mabɓe jiiɓangal ngal balbuniyankoɓe jiiɓi hakkude mabɓe fulɓe addani saa e saa kala sagata pullo tawa e tawa ina tonga ina wedda e ladde yolo mbe o watte wiyema taw ko ɗanniyankoɓe yahannoɓe ummotoɓe leydi mbiyetendi ñaame e Niger ɗon ɗo ñaame e laamogo ɗo gam tinade leydi Algérie yiɗɓe jolde laaɗe ɓete tawa wona ɗum ko fulɓe jeggaɓe tongaɓe wawnaɓe ittaɓe sagoji pittali guitta mbaɗa e diwan mbiyeteɗo Arlit bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ɗon sagataɓe e won sagataɓe dawiɓe mbi yonti ha gandi beele alay saago haaɓe nde wawa jamma wawa dañede walla ala ko hentede jaam wawa dañede seettani e kala saaha sukaɓe kurkali aynaɓe joɗotoɓe joomen ñawdoɓe fellitɓe e kala saaha gam mumtude gonɗi kono bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe jamma hande o ko jamma e jammaji mataw goto tan yaade ko toon to leydi mbiyetende leydi Burkina Faso dokku mbiyeteɗo ha joni nokku doori e Burkina Faso saa e saa kala on keɗima hakkude aynaɓe e remoɓe ko caɗele kewɗe guurade ɗo laamu waɗi ha joni jewte e nder kalirɗe dowoyi gam ustude ɗi fitnaji ɗo yimɓe mbaɗa ha joni pelle maslahayankoje beele caɗele gusto e ɗiɗo diwanuji on diwan mo ganduɗa ha kew mabɓe leydi Mali tan ƴeewi toon to Tengerla to wiyete ha joni Tengerla tan ƴeewi ngol ɗon kewol wonɓe ganduɗa juulani no ponno juldude ni caɗele goodaɗe jalguje kulhuli ɗi ganduɗa nani ɗiɗo diwanuji bandiraɓe mbiyen so tawi en taƴi e jaam en gooɓi bila nana en ñalli ñamde tew en mbaɗi guertoɗe ɓalli men en jeeyi ndiyam ɓuɓɗam en piji en jaali wonde ɓiɓɓe fulɓe goni e nder aduna o e nder windande tawi ñamani jahani walla ñaami ko seeɗa walla puɗɗinoma jokkitani koak
gone caɗele ɓe ñamani jani wonɗo fulɓe kaɗa hoorde wonɗo puɗɗi jokkitani e nder Afrique banggue hirnangue andu sa andi andi no ɓami lana ndi o won hen ko lana jordi won hen ko lana befa won hen kadi ko daba waɗɗa gam yettade ɓeɗo yimɓe e joni joni o mboɗo andi ɓoyata omo ganduɗa ko mbimen sel men Ousmane Ba joni to ko wuro mo ganduɗa sa ƴeewi ma en taw ko weteɓe Samba Go en garnoɗo fulɓe mo ganduɗa wiyeteɗo ha joni lamɗo ɓe ñamani jani wonɗo fulɓe kaɗa hoorde wonɗo puɗɗi jokkitani e nder Afrique banggue hirnangue andu sa andi andi no ɓami lana ndi o won hen ko lana jordi won hen ko lana befa won hen kadi ko daba waɗɗa gam yettade ɓeɗo yimɓe e joni joni o mboɗo andi ɓoyata omo ganduɗa ko mbimen sel men Ousmane Ba mawo yetto gam ha joni adandi en gaaci yafnade bandiraɓe gaaci gownoɗon ndi ɗo waylo waylo waɗi heewi ha ko ɗum saabi ko fonnoɗen tawde ɗo kala to banggue gaaci en tawani kono hatta en gollade sallah lamɗo jaaɓi so gaaci ngoodi addi en ko haala ma en kaal so weeli metti so tawi gaaci godani ma en kaal so weeli metti nde wonno ko ɗum noon addi en jamma hannde o en mbawa joɗade en mbaɗani ko addi hen ko en tinani wonde ordinateur koko boni konno hen ko kala nawama ha laaɓi yeehi hay hunde heddaki hettiyankoɓe tedduɓe e rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe mo kala e mon ɗo woni no woniri yo jaam kiisi Allah goni muɗum noon mbiɗen ni jamma hannde en gabboto ɓiɓe fulɓe ɓe ganduɗa ko ɓiɓe fulɓe haneɓe wonduɓe e caɗele ɓe jaɓani ha joni jaɓirde saabi Allah tan kelle hakkillaji ina nalte ƴeewen gabboɗen beele ma en jii no bandiraɓe men ɓe kewi wiide ni bojji ɗi gasata ko saabi leñol men seyata e bojji bandiraɓe mbeɗa koko foɗa e meɗen so sagata darima woyi holno banum debbo waɗata hande e nder Afrique ɗo jiiɗa kala fulɓe no darina goya ken fiyaɓe ken haɓaɓe ken seyandaɓe ken jingaɓe bandiraɓe leñol wuurata tan yowitade e wondu leñol wuurdata yowitade ha joni komin daɗaɓe leñol wuurdata e moolade hello e hakkille laabi tati itta yawa e ɓeydal mboɗo mooli Allah laabi tati itta yawa e ɓeydal so tawi sagata goo ko cembi sembilo jakanoɗo leñol e galle darima woyi wi fiyama holno banum debbo jogoye wadde kono bandiraɓe paamen hannde o caɗele goɗɗe tan nde ɗo windere woƴen ko fulɓe ko ɗum woni ko goyantanɓe jamma ñalawma subaka e kikiɗe ma en tawmo yen toon to leydi mbiyetendi Tchad diwan hewngo keerol hakkude mabɓe e ñaala toon to leydi Soudan ɗo fulɓe région ngaji ɗiɗi kala gonɗo e Tchad o ko fulɓe gonɗo e Soudan o ko fulɓe ɓe piyen to kadi jaaha moolo e ɓe piyen ga moolo e ɓe ga leyɗele ɗe beldani mawɓe leyɗele ɓe kaldatano kala musiba garɗo e Tchad ummoy ko leydi Soudan kala caɗele garɗe Soudan ummoy ko leydi Tchad fulɓe keede musiba banggue hewngo ɗo keerol ngol woni ɗo ko ɗum saabino goko biyeteɗo Baba Ladde ɗum saabino goko biyeteɗo Baba Ladde dari dande tinde gam ha joni haɓade a bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ma en gartu toon to centre Afrique to ganduɗa diwanuji jeegom ɗi ganduɗa ko diwanuji gaynaka toon fulɓe keedi hol caɗele fulɓe jogui toon e oɗo banggue centre Afrique garten to Burkina Faso garten to leydi Mali ɗi ganduɗa kañum woni guinol golle jayndiyankoɓe ɗo ganduɗa hande toon to leydi Niger keewol mabɓe e leydi mbiyetendi leydi Nigéria ɗo fulɓe dari mbaɗi goomuji mbi hanganti mataw hello e hakkille ko neɗɗo ittande hoore mum beele ɗum ina sarta ñawande walla ala wonɗo fulɓe dari goyi mbi wadɓe ɗiɗo goomuji ɓe lepti min ɓe mbawa hebde koɓe jiiɗi ko ɗo pullo yiya kala nana lepte ma en gartu hen sallah lamɗo jaaɓi e joni joni o holto paaɗen gabboɗen Alaji Mamadou Soma Dia o hokka en gaaci o duusa en haade men nadde e andu sandi andin no muɗum kala ɗunoɗi hanki e sahaji nde roggoji nguudi ɓuri musde e hamnade holno leƴƴi guuduno e ɗin sahaji kono bandiraɓe mbiyen en tumni bakkat ɓe ganduɗa ko sagataɓe doyiɓe ina goya no paye juuɗe koye so sagataɓe goyi nayeɓe payat rewɓe cunoɗo so sagataɓe goyi sukaɓe bewlat so sagataɓe goyi leñol wasat jusqu'à nasat wonko leñol foti ha joni gollorade ko wona sagataɓe darade ne ino sagata fawde junggo e hoore no woya ene wiye min piyama min daɗama min jaɓɓama min jeeɓama garten bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e wiide julmo wuuri ɓiɓɓe yummiraɓe men fulɓe wonɓe e windere nde wonɓe e caɗele wonɓe ha joni e basal kono bandiraɓe wona hay batte leydi fof ne jiiɗani ne dari e windere nde
dari ko jam sagataɓe muɗum no paami toon kala galle mo garɗa tawɗa no maha natɗa jooɗiɗa pofɗa hendu ɓum risma ko gorko do en nangi ɓirte wawi ñande kañum andino dañiri koye wawi ñande ummi nde ɓuuɓe wawi ha joni dañede suudu hay soko turdo tawɗa e ladde natɗa jooɗiɗa pofɗa leeliɗa andu ko neɗɗo dawa e nangi addi baaji waɗi macce addi cawe calɗi e paale fewni ha mbawɗa dañde ɗo gonɗa leydi fof ne jiiɗana dari hannde dari ko jiyam sagataɓe muɗum to leydi Tchad kewal mabɓe e leydi mbiyetedi ndi leydi Nigéria ha to Cameroun to kewal mabɓe Centre Afrique saabinoma no mbiɗen nane ha gorko biyeteɗo Baba Ladde yalti bara jagal wiwanede ko laamu fulɓe maayo welgo ha maayo hango mo kala yiito hoore mum wona tan leydi Tchad jogui caɗele wona tan leydi mbiyetedi Soudan wona diwan ñaalo o tan takkade ABC fayi less ala wona ɗon tan o wi ko kala kala o ndenden o dañi kono wona ujunnaji ɗiɗi gorako o naate ladde nde ganduɗa ko ladde Tchad o yalti kewol o tacci banggue hew o fayi ladde wiyetende ladde Centre Afrique mayga Centre Afrique o woni toon ɓe ƴeewi ƴewtiniɓe tawi gurbade wawana hulɓe nde wawana alay saago haalde koko wiyete ko beele heeɓe wona ko beele heeɓe gagne ha joni wase haala makko haalama e fedde gotago windande haala makko haalama e kawtal leyɗele Europe haala makko haalama e tuma nde ganduɗa Afrique CEDEAO lanat e limoa kamɓe kala ɓe ndendi fedde beeli mawɗi ɓe mbi oɗo gorkaji o haalde so tawi o haalda ko famodira caɗele mbawa garde hakkude leydi Tchad e leydi mbiyetendi ndi Centre Afrique ko nden woodi nulaɓe ummi jeeyi tawi ha joni jaam yamɓe joɗaniɓe fedde gotago windande e fedde e leyɗele mawɗe e beeli mawɗi ɓe kalde makko ɓe pamude makko ɓe mbimo accu ha joni ko wate ko rébellion garta paata leydi ma Tchad sa ettima dokkeɗa ha joni gueɗal leñol ma kala teske o wimi jaaɓi e dow sarɗi kono balle kam bandiraɓam ɓiɓɓe yummiraɓam aynaɓe duroɓe ɓe ganduɗa gona toñoɓe e sa kala jaggueteɓe ɓe ganduɗa ko femboɓe leydi jaggata ina lefta ina jaadi e koninkoɓe laamu ɓe dokke gueɗal so ɗum ala mi wawa lelade mi ɗano ɓen mbi eyyi mamin mbat beele eyyi o gasi walla ala so tawi ɗum ko namnal heɗiyankoɓe ko ɗon jogui Baba Ladde haaldama ummima e nder leydi ha joni banggue o ngo arti toon to Centre Afrique nawamude PK 4 PK 5 et 6 julɓe goni fulɓe nan ɗon ko ɗon jeeya gaga fulɓe ɗanniyankoɓe foftima ha gayni tumbama e lanandi o waddama e omo ganduɗa ko tagal fedde gotago winde e jagorɗo leydi Centre Afrique o nawtama toon to leydi Tchad yettade mum o waɗa cukko gardiɗo jagorɓe leydi ndi kono noon wattinani eɗen gandi koyawno hen ko holno wayi wadde so tawi ko yoltano hujjaji fulɓe ɓeɗo juulani julde moƴƴere juulani julde welde no feewi ko ɗum saabi toon to leydi Tchad hikka waɗi caɗele no feewi ha tengte banggue Soudan o Soudan ɗo ganduɗa eɗen gandi banggue mo ganduɗa kewel mabɓe Tchad ko fulɓe meɗe goni toon nde jiiɗi dobde ha joni donkiɗo naati ɓe ga no gone e caɗele ɓe no gone e caɗele wonɓe cuuɗi turi ɗi ganduɗa ndungu ina itta e kala saaha nannaɗe e basuji fedde mooliɓe fedde gotago windande en ɓeydonta ñamde yaade tawa mbawa ha joni yonede ko ɗum saabi mbiɗen sen juuli e jaam e dental ne hay so tawi leyɗele ɗe juuldi wonde fulɓe juulani walla juuldi kono fewani andu sande andin rabe wobe sukabe mawbe mo kala mon salminama joama yettama en puddoyima galle Sharif Alassane Haydara mo ciloñ gonduɗo e joppol 4 e yesso teddugal cuddiɗo makko o gogol men gogo Suwadou Sall mo gellojo birom demba do tedduɓe rabe wobe sukabe mawbe mo kala mon salminama joama yettama
en ɓamilano nde wowo en paari toon to centre Afrique to centre Afrique rewoto ɓuuri hulɓinade e nder nde ɗo julde nde kalɗen joni wonde sagataɓe fulɓe juulani e diwanuji jeegom biyeteɗi diwanuji gaynaka les 6 régions élevage gonɗi e centre Afrique ɗo fulɓe koninkoɓe goni ɗo ganduɗa jannguji ne mbaɗa rabelaɓe taƴoɓe booli yanoɓe yimɓe ha ko ɗum saabi joguinoɗo koninkoɓe ɗiɗo diwanuji banggue o ayino e yesso jaagoɗo kaltinoɗo ko fate kissal centre Afrique e temps François Bozizé o wi ɗum mi natti wawde difade oɗo diwan jannguji keewi badboniyankoɓe ɓurimi jogade kaɓirɗe ɓe gondumi ɓe no cuusi kono minen koninkoɓe men poolama en daɓɓa nafowa koninkoɓe jalti oɗo diwan ha laaɓi so arme dogui yalti heddiɓe gani sagataɓe fulɓe mbaɗi bato jooɗi mbi hello hakkille ko noddi yettanto ɗum joomum holmo goytantoɗen holto goytoytoɗen sen dogui en jaltiyoɗo paaɗen gonten hoɓɓe leyɗele janane leyɗele men kette diwan gaynaka belɗo moƴƴo ɗo mawɗo fedde aynaɓe jeeya jaggaɗo cokaɗo caggal nde omo ganduɗa ko misal joto dia ari wi oɗo pullo ko ballitiɗo François Bozizé mo wondani e fulɓe centre Afrique a dañata ko welma to banggue ha joni faggudu ko ɗum saabi mawɓe fulɓe wonɓe toon ɓe mbi coden kaɓirɗe mbaɗen gande men sagataɓe mbi imine jeese moon kala ko pewjuɗon amin hen ɓe mbaɗi goomuji e goomuji no hulɓini no hawni ɗo ɓiɓe fulɓe sukaɓe tokos ɓe dawi yahoɓe e ladde dawtoɓe bolli wiyeteɓe ha bat boni en koɓe nana ga ina kabbiri ina juula tawa tawita julde mumen ko conde e koye laaña hanki jarnaɗe towake no wano hanki nde fulɓe goni egga hoɗiyankoɓe yahannoɓe ko ɗum attende centre Afrique ɗo yiyam fofata e kala saaha yimɓe jaggete ina tegñe kono sagataɓe no teska e jamma sukaɓeɓe fulɓe mbaali yimɓe no gaskina jaa jomumen hello haqqille ko noddi tande hoore mum leñol wurdata tan bojji sagataɓe darade pawa juuɗe koye so sagata fawi junggo e hoore holno ceemeɗo debbo jogoye wadde holno ballum debbo jogoye wadde holno joom suɗumo miñum jogoye wadde usten bojji en piyama en kaɓama en piyama en kaɓama holmo fi en hello haqqille ko noddi yettantoɗum hoore muɗum taw Niger andu sa andi andini toon to keewol hakkude mabɓe leydi Nigéria on keɗima jannguji ɗi boppu ha wonno ñanden yani koye nokkuji fulɓe awoɓe wuuɓe e ndiyam sahaji beeli koyete ko cukkitte nde maayo gangel wano hanki nde gouverneur Ndar walla PCA no waɗa discours ha gayna yimɓe jolaga balɗe sappo e joyyi ko noon way toon to leydi Niger goomuji dawi ɗi gam habtade saliɓe woppude nokkuji mumen ngalaɗo payi mo kala ina dawi donde tinde gam etade addude ballal mum wawa diñade jooɗo e ɓesgu muɗum salo dogde yalta jaata fata e nokkuji goɗɗi bandiraɓe ɓeɗo fulɓe ne so tawi juulama e dental leyɗele ne ɓeɗo kam julde ko banggue nde tawno ko conde koye sagataɓe dawi kono ndena mawɓe ne goni e nder cuuɗi ɓe taƴa ha gayna jalta gona e rende woɓɓe ɓe jamma ɓe mballata ko darade ɓe mballata ko jooɗade fulɓe gartina gurduno hanki e Afrique banggue hirnangue e tenkoɓe andu so andi andin en ɓami laana nde wawa en gayi ɗon ɗo diwan biyeteɗo Arlit en jeeyi diwan biyeteɗo Agadez ko tawɗen ɓe ɓe ganduɗa ko weteɓe ha joni ha tuwagen koddigal mabɓe jiiɓangal ngal balbuniyankoɓe jiiɓi hakkude mabɓe fulɓe addani saa e saa kala sagata pullo tawa e tawa ina tonga ina wedda e ladde yolo mbe o watte wiyema taw ko ɗanniyankoɓe yahannoɓe ummotoɓe leydi mbiyetendi ñaame e Niger ɗon ɗo ñaame e laamogo ɗo gam tinade leydi Algérie yiɗɓe jolde laaɗe bete tawa wona ɗum ko fulɓe jeggaɓe tongaɓe wawnaɓe ittaɓe sagoji pittali guitta mbaɗa e diwan biyeteɗo Arlit bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ɗon sagataɓe e won sagataɓe dawiɓe mbi yonti ha gandi beele alay saago haaɓe nde wawa jamma wawa dañede walla ala ko hentande jaam wawa dañede seettane e kala saaha sukaɓe kuukali aynaɓe joɗotoɓe joomen ñawdoɓe fellitɓe e kala saaha gam mumtude gonɗi kono bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe jamma hande o ko jamma e jammaji mataw goto tan yaade ko toon to leydi mbiyetende leydi Burkina Faso dokku biyeteɗo ha joni nokku doori e Burkina Faso saa e saa kala on keɗima hakkude aynaɓe e remoɓe ko caɗele kewɗe guurade ɗo laamu waɗi ha joni jewte e nder kaalirɗe dowi gam ustude ɗi fitnaji ɗo yimɓe mbaɗa ha joni pelle maslahayankoje beele caɗele gusto e ɗiɗo diwanuji on diwan mo ganduɗa ha kew mabɓe leydi Mali tan ƴeewi toon to Tengerla to wiyete ha joni Tengerla tan ƴeewi ngol ɗon kewol wonɓe ganduɗa juulani no ponno juldude ni caɗele goodaɗe jalguje kulhuli ɗi ganduɗa nani ɗiɗo diwanuji bandiraɓe mbiyen so tawi en taƴi e jaam en gooɓi bila nana en ñalli ñamde tew en mbaɗi guertoɗe ɓalli men en jeeyi ndiyam ɓuɓɗam en piji en jaali wonde ɓiɓɓe fulɓe goni e nder aduna o e nder windande tawi ñamani jarani walla ñaami ko seeɗa walla puɗɗinoma jokkitani koak
e caɗele ɓe ñamani jani wonɗo fulɓe kaɗa hoorde wonɗo puɗɗi jokkitani e nder Afrique banggue hirnangue andu sa andi andi no ɓami lana ndi o won hen ko lana jordi won hen ko lana befa won hen kadi ko daba waɗɗa gam yettade ɓeɗo yimɓe e joni joni o mboɗo andi ɓoyata omo ganduɗa ko mbimen sel men Ousmane Ba joni to ko wuro ngo ganduɗa sa ƴeewi ma en taw ko weteɓe Samba Go en garnoɗo fulɓe mo ganduɗa wiyeteɗo ha joni lamɗo ɓe ñamani jani wonɗo fulɓe kaɗa hoorde wonɗo puɗɗi jokkitani e nder Afrique banggue hirnangue andu sa andi andi no ɓami lana ndi o won hen ko lana jordi won hen ko lana befa won hen kadi ko daba waɗɗa gam yettade ɓeɗo yimɓe e joni joni o mboɗo andi ɓoyata omo ganduɗa ko mbimen sel men Ousmane Ba mawo yetto gam ha joni adandi en gaaci yafnade bandiraɓe gaaci gownoɗon ndi ɗo waylo waylo waɗi heewi ha ko ɗum saabi ko fonnoɗen tawde ɗo kala to banggue gaaci en tawani kono hatta en gollade sallah lamɗo jaaɓi so gaaci ngoodi addi en ko haala ma en kaal so weeli metti so tawi gaaci godani ma en kaal so weeli metti nde wonno ko ɗum noon addi en jamma hannde o en mbawa joɗade en mbaɗani ko addi hen ko en tinani o wonde ordinateur koko boni kono hen ko kala nawama ha laaɓi yeehi hay hunde heddaki hettiyankoɓe tedduɓe e rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe mo kala e mon ɗo woni no woniri yo jaam kiisi Allah goni muɗum noon mbiɗen ni jamma hannde en gabboto ɓiɓe fulɓe ɓe ganduɗa ko ɓiɓe fulɓe haneɓe wonduɓe e caɗele ɓe jaɓani ha joni jaɓirde saabi Allah tan kelle hakkillaji ina nalte ƴeewen gabboɗen beele ma en jii no bandiraɓe men ɓe kewi wiide ni bojji ɗi gasata ko saabi leñol men seeta e bojji bandiraɓe mbeɗa koko foɗa e meɗen so sagata darima woyi holno banum debbo waɗata hande e nder Afrique ɗo jiiɗa kala fulɓe no darina goya ken fiyaɓe ken haɓaɓe ken seyandaɓe ken jingaɓe bandiraɓe leñol wuurata tan yowitade e wondu leñol wuurdata yowitade ha joni komin daɗaɓe leñol wuurdata e moolade hello e hakkille laabi tati itta yawa e ɓeydal mboɗo mooli Allah laabi tati itta yawa e ɓeydal so tawi sagata goo ko cembi sembilo jakanoɗo leñol e galle darima woyi wi fiyama holno banum debbo jogoye wadde kono bandiraɓe paamen hannde o caɗele goɗɗe nde nde ɗo windere woƴen ko fulɓe ko ɗum woni ko goyantanɓe jamma ñalawma subaka e kikiɗe ma en tawmo yen toon to leydi mbiyetendi Tchad diwan hewngo keerol hakkude mabɓe e ñaala toon to leydi Soudan ɗo fulɓe région ngaji ɗiɗi kala gonɗo e Tchad o ko fulɓe gonɗo e Soudan o ko fulɓe ɓe piyen to kadi jaaha moolo e ɓe piyen ga moolo e ɓe ga leyɗele ɗe beldani mawɓe leyɗele ɓe kaldatano kala musiba garɗo e Tchad ummoy ko leydi Soudan kala caɗele garɗe e Soudan ummoy ko leydi Tchad fulɓe keede musiba banggue hewngo ɗo keerol ngol woni ɗo ko ɗum saabino goko biyeteɗo Baba Ladde ɗum saabino goko biyeteɗo Baba Ladde dari dande tinde gam ha joni haɓade a bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ma en gartu toon to centre Afrique to ganduɗa diwanuji jeegom ɗi ganduɗa ko diwanuji gaynaka toon fulɓe keedi hol caɗele fulɓe jogui toon e oɗo banggue centre Afrique garten to Burkina Faso garten to leydi Mali ɗi ganduɗa kañum woni guinol golle jayndiyankoɓe ɗo ganduɗa hande toon to leydi Niger keewol mabɓe e leydi mbiyetendi leydi Nigéria ɗo fulɓe dari mbaɗi goomuji mbi hanganti mataw hello e hakkille ko neɗɗo ittande hoore mum beele ɗum ina sarta ñawande walla ala wonɗo fulɓe dari goyi mbi wadɓe ɗiɗo goomuji ɓe lepti min ɓe mbawa hebde koɓe jiiɗi ko ɗo pullo yiya kala nana lepte ma en gartu hen sallah lamɗo jaaɓi e joni joni o holto paaɗen gabboɗen Alaji Mamadou Soma Dia o hokka en gaaci o duusa en haade men nadde e andu sandi andin ɗum muɗum kala ɗunoɗi hanki e sahaji nde hoggoji nguudi ɓuuri musde e hamnade holno leƴƴi guurduno e ɗin sahaji kono bandiraɓe mbiyen en tumni bakkat ɓe ganduɗa ko sagataɓe doyiɓe ina goya no paye juuɗe koye so sagataɓe goyi nayeɓe payat rewɓe cunoɗo so sagataɓe goyi sukaɓe bewlat so sagataɓe goyi leñol wasat jusqu'à nasat wonko leñol foti ha joni gollorade kono sagataɓe darade ne ino sagata fawde junggo e hoore no woya ene wiye min piyama min daɗama min jaɓɓama min jeeɓama garten bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e wiide julmo wuuri ɓiɓɓe yummiraɓe men fulɓe wonɓe e windere nde wonɓe e caɗele wonɓe ha joni e basal kono bandiraɓe wona hay batte leydi fof ne jiiɗani dari e windere nde
dari ko jam sagataɓe muɗum no paami toon kala galle mo garɗa tawɗa no maha natɗa jooɗiɗa pofɗa hendu ɓum risma ko gorko da nangi ɓirte wawi ñande kañum andi no dañiri koye wawi ñande ummi nde ɓuuɓe wawi ha joni dañede suudu hay soko turdo tawɗa e ladde natɗa jooɗiɗa pofɗa leliɗa andu ko neɗɗo dara e nangi addi baaji waɗi macce addi cawe calɗi e paale fewni ha mbawɗa dañde ɗo gonɗa leydi fof ne jiiɗana dari hannde dari ko jiyam sagataɓe muɗum to leydi Tchad kewal mabɓe e leydi mbiyetedi ndi leydi Nigéria ha to Cameroun to kewal mabɓe Centre Afrique saabinoma no mbiɗen nane ha gorko biyeteɗo Baba Ladde yalti bara jagal wiwanede ko laamu fulɓe maayo welgo ha maayo hango mo kala yiito hoore mum wona tan leydi Tchad jogui caɗele wona tan leydi mbiyetedi Soudan wona diwan ñaalo o tan takkade ABC fayi less ala wona ɗon tan o wi ko kala kala o ndenden o dañi kono wona ujunnaji ɗiɗi gorako o naate ladde nde ganduɗa ko ladde Tchad o yalti kewol o tacci banggue hew o fayi ladde wiyetende ladde Centre Afrique mayga Centre Afrique o woni toon ɓe ƴeewi ƴewtiniɓe tawi gurbade wawana hulɓe nde wawana alay sago haalde koko wiyete ko beele heeɓe wona ko beele heeɓe gagne ha joni wase haala makko haalama e fedde gotago windande haala makko haalama e kawtal leyɗele Europe haala makko haalama e tuma nde ganduɗa Afrique CEDEAO lanat e limoa kamɓe kala ɓe ndendi fedde beeli mawɗi ɓe mbi oɗo gorkaji o haalde so tawi o haalda ko famodira caɗele mbawa garde hakkude leydi Tchad e leydi mbiyetendi ndi Centre Afrique ko nden woodi nulaɓe ummi jeeyi tawi ha joni jaam yamɓe joɗaniɓe fedde gotago windande e fedde e leyɗele mawɗe e beeli mawɗi ɓe kalde makko ɓe pamude makko ɓe mbimo accu ha joni ko wate ko rébellion garta paata leydi ma Tchad sa ettima dokkeɗa ha joni gueɗal leñol ma kala teske o wimi jaaɓi e dow sarɗi kono balle kam bandiraɓam ɓiɓɓe yummiraɓam aynaɓe duroɓe ɓe ganduɗa gona toñoɓe e sa kala jaggueteɓe eɓe ganduɗa ko femboɓe leydi jaggata ina lefta ina jaadi e koninkoɓe laamu ɓe dokke gueɗal so ɗum ala mi wawa lelade mi ɗano ɓen mbi eyyi mamin mbat beele eyyi o gasi walla ala so tawi ɗum ko namnal heɗiyankoɓe ko ɗon jogui Baba Ladde haaldama ummima e nder leydi ha joni banggue rew ngo arti toon to Centre Afrique nawamude PK 4 PK 5 et 6 julɓe goni fulɓe nan ɗon ko ɗon jeeya gaga fulɓe ɗanniyankoɓe foftima ha gayni tumbama e lana ndi o waddama e omo ganduɗa ko tagal fedde gotago windere e jagorɗo leydi Centre Afrique o nawtama toon to leydi Tchad yettade mum o waɗa cukko gardiɗo jagorɓe leydi ndi kono noon wattinani eɗen gandi koyawno hen ko holno wayi wadde so tawi ko yoltano hujjaji fulɓe ɓeɗo juulani julde moƴƴere juulani julde welde no feewi ko ɗum saabi toon to leydi Tchad hikka waɗi caɗele no feewi ha tengte banggue Soudan o Soudan ɗo ganduɗa eɗen gandi banggue mo ganduɗa kewel mabɓe Tchad ko fulɓe meɗe goni toon nde jiiɗi dobde ha joni donkiɗo naati ɓe ga no gone e caɗele ɓe no gone e caɗele wonɓe cuuɗi turi ɗi ganduɗa ndungu ina itta e kala saaha nannaɗe e basuji fedde mooliɓe fedde gotago windande ɓe adanta ñamde yaade tawa mbawa ha joni yonede ko ɗum saabi mbiɗen sen juuli e jaam e dental ne hay so tawi leyɗele ɗe juuldi wonde fulɓe juulani walla juuldi kono fewani